Assalamu alaykum wa rahmatullah. Am bero nan bi dakar daaye ay paran bonni min daawu sunna wu jama nan do no shoda ke bi jodi mi walde ma ba hawirti so be kadi setam be bitinas de biya law aha ko sese sekinul waqara kanyum sunna do di sekinul waqara so wadi rasulullah sallallahu alaihi wasallam do gor ko are mak wiimu aw sinu wiimu la taqdab faradada mirana faqara la taqdab urmitin min ko kala mam do ko fogu sunna di do hadithat ko daif hadisaji bu kala mam do di wana hadisaji dum do mi han mi ngay gile ha gile hangi jam ngon ko halande mi handani mi cheno kari wi wala alim kari mi won ko Allah ene la dum ko dum kan tan bi day wa alaikum assalam wa rahmatullahi musiddo min mi halani hala lobre hay goto halando hala lobre te hay goto lobani do hay goto lobando hay goto yennani do ko biyeda di do sifaji jeegom di biida da'i no foti di sifade hoto Allah halidum holto Allah bi kala ma mo ganduda en wada da'wa yusifu sifa jeegum holto ne laado sallallahu alaihi wasallam bi so neddo en wada da'wa yusifu dido sifa jeegum nanal gotal dimmangal dido sifa jeegum hol baddudi trelin hol lelnudo di eh hol mana hol jubbindo di hol kaldo di ko dum tan namni di tan assalamu alaikum wa rahmatullahi dido sita sifat ko sifat da'iya da'u tabliq sita sifat kari dum ko goto nu wi'e o do te andonajo o wi'o Hamed Ilyas ko alim min ulama ad-da'wa wa tabliq kanko kari dido sita sifat sifat sahaba ulama no biye be ko temet jeegum be bi ga gasra be bi ko chapan jeedi sifat o jeftan ko sita sifat e o do jamanu joni e awakhir zaman yimbe vitan likey o jeftan dido sita sifat o wadi en o wulki jallaj mu fuf o wonen ko yaqin ala alkalima la ilaha illallah muhammadur rasulullah allah wi kan ko gor la ilaha illallah la ma'budun bihaqqi illallah mim halim ko jida ma lama dudum do min jogi ko dido sita sifat dido sita sifat halim wallahi muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam dun ko non yu allah non allah wi la ilaha illallah muhammadur rasulullah kudum woni muftah aljanna wana sifa alula la ilaha illallah ngandindire allah yaqin allah afam bi gudido woni sifat ula sifat sani muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam sifat salatu salatu ala waqti hadatul khushu'ul khudu kufuna jogi jallujum alquran andi jallujum alquran jaran ko be alama afami el muslimin e be kebi onon joni daawu tabliq jeyi na charime mondo fuf afami nana natini be jinimen julbe mo ngi jogono ko jinimen na dutini men jinimen djul versino bi din men nana dutini men din mum daaw tabligh yari yes sunna wu jamaa pourquoi yar sa yes parce que sunna jamaa ko jodi do udir mahadraj men jidi yobe yo jangini hol jigi ta jangudi hole ma am djuni hol ma jugi ta jangudi at pada kam arso mi gork modi kelvar ma suga at besngam mi am jodor ma men yom ma ad jangini kam non kambe be nyembi ko sunnatullahi wa rasulihi rasulullah sallallahu alaihi wasallam yehi ko belligh de dine afami ko ala foko sahababe jeyi belliga yi jini o wi belliqo anni law aya afami allahu kuntum khayru ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah dum do ko allah wi non wana jodaade ne janga deftere no ha rondo wona yedindirde yimbe wana dum no won dini afami mijide kallon ko dum on chuwa wadde kam takni on chuwa wawra dini halaka ko kallon ko suwana di horam kanne kam hunde ko dali hor mbi kam ko dalilu dalumi hanki jam mbi wona alim wona faqi wona ndo kono men andi da'o tabligh wadi ko sunna wu jama meeda wadi feccer mum jino fuf kala mo jidan gujju jaranodo sangara baranodo ko boni rewanobe fernabe rewanobe yimbe waranobe fuf e ben don be garti be ngoni war yimbe fewbe gasi dum ngandu men Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Chernajo njafoda wala kulle choktirde aljanna men landi ko dido sifaji jeegom di nganduda jamaatu tabligi eno nangiti hen ha tidi holto di tawete alquran holto di tawete sunna hol dalil aywa arwande o juma o mbida lenni dido ko sheikh muhammadu ilyas ay madamo kanko lenni di joni holto di tawete alquran e sunna madama on jamaatu tabligh ko be ahlu sunna wal jamaa kala ko be kalata e kala ko be badata be jaltini dum ko yal qur'an e sunna
ido sifaji jeegom holto Allah wi neddo mo ganduda ala wala dawa e faade Allah subhana ma cifoda sifaji jeegom walla holto ne laadu sallallahu alaihi wasallam wi non madama a fuddima jabaade wi ko Sheikh Muhammad Ilyas ko kanko woni ko windidi joni holto ittidi alqur'ana e sunna Cernajo nden on libi koye moɗon kono ar e namde amde a wi joni holno neɗɗo gorko mawɗo joom galle accata galle mum jooɗo ene janga nden noon sahabaɓe mate wona mawɓe worɓe wonno mate sahabaɓe wona e manguɓe janguiri neɗɗo wawa woppude galle muɗum walla ɓesgure muɗum ara janga kono no wawi woppude ɓesgure muɗum yaha waɗoya dawa yaha waɗa khuruj ɗaw ko hawni ey are namni amen de are namni amen de inshallah assalamu alaykum wa rahmatullah ey musiddo ha joni mido sabbima e namne de arani hen minen men cokli ko dalil wala neddo ala tar eno adda ayeji wala eno adda hadisaji no ko kalata hen fof yo taw hada jogi dalil mo ben lamni ma o Sheikh Muhammad Ilyas dido sifaji jeegom di o sosani jama'atu tabligh holto Allah tabaraka wa taala wi neɗɗo so tawi woni da'i il faut aussi fo sifaji jeegom walla holɗo ne la sallallahu alaihi wasallam haldum ko fawti ɗon mbiɗa jama'atu tabligi tumni nattini yimɓe islam yani wayno nden jama'atu tabligi kamɓe ɓuri moƴƴude sahaba en ɓuri nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓuri wadde da'wa nelaɗo sallallahu alaihi wasallam kay ɓuri wadde da'wa mo ganduɗa tumni heferaɓe rewannoɓe jeyli e rewannoɓe leɗɗe e rewannoɓe kaaje so tawi neɗɗo ari ƴetti on ɗon dawa mo nelaɗo sallallahu alaihi wasallam waɗan noon wondude e sahaba en wi on ɗon dawa o fewani walla on ko dawa sattede walla on ko dawa probléme aɗa andi go'o oɗo ko ɗo o fuɗɗi taw lulade alqur'an e sunna jamatu tabligh ko ɗo taw ɓe puɗɗi lulade alqur'an e sunna saabu ƴettude ɓe méthode goɗɗo mbo wona méthode mo nelaɗo sallallahu alaihi wasallam waɗanno a faami ceernajo ndaw ko hawni a wi an wata lamde dalil wata lamdede dalil ga an ari aɗa waɗa darso aari haɗa waɗa darso aari haɗa haala aɗa adda ayeji aɗa adda hadisaji koma lamdeɗa hen kay wata wi wata lamde dalilu kay a lamde ɗum gando kam so tawi eno haala ko ma lamde dalil minen ko dalilu men lamdima ko kalta ɗo ko holto pawɗa ɗum koto alqur'ana walla koto sunna wona neɗɗo haala tan bi mujarradu haala ala il faut gaddana men dalil walla dakkora wonde jama'atu tabligh koɓe bidiyankoɓe eyyi koɓe bidiyankoɓe 100% walla gaddana men dalilu e ɗiɗo sifa jeegom holtoɗi tawete alqur'ana e sunna a faami assalamu aleykum wa rahmatullah duɗal oustad Abou Diallo eyyi ha joni heɗen paadi oɗo musidɗo tabligue yanke o fuɗɗima jabade kono o wi ɗiɗo sifaji jeegom ko Muhammad Ilyas sosi ɗi on addiɗi ayi kanko tigui taw o qirrima wonde ko on addiɗi aɗa noon neɗɗo addata hunde sosa hunde wiyey ko ɗum ko sunna ka min hande ko banmi terelin kala ko gaddumi ɗo sengo hooram est ce que ɗum wiyete ko sunna wiyeta ko sunna kala ko puɗɗumi ɗo sengo hoore am ɗum wiyetake ko ɗum diina o fuɗɗima jabade noon joni ɓaydi ko Sheikh Muhammad Ilyas addi ɗiɗo sifaji jeegom yo ar o haalana en holto Allah wi to alqur'ana mbo eno waɗa da'wa ilallah yo sifo ɗiɗo sifaji jeegom saabu o addiɗo ayeje Allah ene wiya yo jamiri ko moƴƴi yo on kal ko boni ko hono noon kadi hadis jamire ko moƴƴi kalon ko boni kono joni holto Allah wi so tawi neɗɗo woni baɗowo da'wa ko sifaji jeegom o sifoto walla holto nelaɗo Allah wi ɗum ko dalil madama kamɓe jama'atu tabligh kamɓe koɓe noɓe mbi kamɓe koɓe sunniyankoɓe koɓe ahlu sunna wal jama'a nden kala koɓe kalata e koɓe mbaɗata eɓe pawi ɗum e alqur'an e sunna joni holto dalil maɓɓe to alqur'an e sunna woni eɗen faadi musidɗo o ara o jaabo en hen ɗimmel ngel jinmi faminde yimɓe ɓe paamen wona neɗɗo ara tan walla nanon ojo neɗɗo eno janga ayeji alqur'an eno janga hadis tan tindini wonde on ko haalata koko gonga ala bidiyankoɓeɓe fof ko ni woni alhaali maɓɓe ɓe no wawi neɗɗo tawa eno reeni alqur'an no wawi neɗɗo on tawa eno reeni hadis ko heewi
kono atawad ayeje de o addata de hadisaje de o addata de jiida e ko halete ko en woddudiri taw wana mawdu'u bon an non sa anda he o ko gando dartande do ayeje dartande no wana dum il faut neddo so tawi ala adda aye hada dallinoro yo taw ko e place makko sada adda hadis kadi hada dallinoro yo taw kadi ko on mawdu'u gondon walla dimmel gel taw hadis o ko cellulo kono neddo dallinorta ko hadis mo sellane go'o dimmel gel kadi hayso tawi ko hadis cellulo yo taw ko e place masala mo gondono ay Umar bin Khattab rendini deftere deftere alquran kerim rendini quran ko bida deftere deftere rendini ranelar acci deftere ko rendani Umar bin Khattab rendini deftere sahabaabe rendini deftere deftere dum ko bida kono ko bida hasane a fami daawu tabliq mbadani bida hay goto so nan mbada daawu taw daawu non ko bida e mondo mi andano ko biiro non bida ko dum nandi mon a fami la deuxième fois deluduji mi rokki minani sunna e kitab wiyanima a dum do ehdi fikri bi wiyanima ehde khawarij bi wiyanima dum do a fami de wiyanima e gor bi gasim bi mami ko Allah ina la dum ko kala mami ko daawu Allah yamiri da'wa nelaado yamiri da'wa Allah wi so neddo wadande so neddo ad wadande gede nayi a fami ko jengol fay a fami o wi wal asri innal insana lafi khusri ila akhiri a fami de gasi ko dum woni halaka ko heddi ko sona dom biro elil bida odon gaybin e bigadi alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ay musiddo dum ko mawdu'u goddo ay wiide rendinde alquran sahabaabe madini ko dum bida wadde sahabaabe ko be bidi yankobe wala ko bida dum don ko mawduu akhar dum don ko tobbere wonde wana den jeheten ay minen men jidi tan garten ko sifaaji jeegom di sheikh muhammad ilias sosidi addidi dalilu majji alquran dalilu majji sunna baydi bidon ko sunni yankobe kala ko gollodon ko kaladon ko sunna allabina la allabi qaddana men di dalil majji mel hala magedel gorit aqrab shay'in li ittiba'i sunna ko da'wa tabligh kanum aqrab shay'in li ittiba'i sunna ono ngala hay market gor o ngara hay dar al hadith o njahara yimbe ro batti dum ne lawul ko jodi ran jogi gannal mo do jendire yimbe aqrab shay'in li da'wa aqrab shay'in li sunna ko da'wa tabligh e appliquer sunna be ngay binane hay gor be aradru simbe kalaane be kalaane hay gor ko dum no woni halaka wa alaykum assalam wa rahmatullah assalamu alaykum musiddo wana wonde a yaltinama e groupe onanen enen fof en yaltinama don ko dendangal cienya sansa watta dendal gongal sabu ngalata wa o joji yimbe hewbe njahta ha joni mi arta e namne de sifaji jeegom di kala di biida muhammad ilias ko kanko sosidin din sifaji jeegom holto di tawete alquran holto di tawede e sunna ne laala Allah sallallahu alaihi wasallam madama onon jamaadu tabligi yankobe mbidon ko on sunni yankobe on kala da on badata ko wona sunna joni jido sifaji holto Allah bi neddo mo eno wada daawa yo sifoni sifaji jago holto ne laado Allah bi so neddo eno wada daawa yo sifaji jago assalamu alaikum assalamu alaikum jurawo jamaadu wonema Allah no wayi famude ran Allah fama kam mi fama ko kalta ko to Allah haade Qur'an wonde dum do sifaji jeegom dido ko odo ndedo deftere mi ko kala man ko sept sifati mi ruki mum dalilaji di fufa timmi taw won ko mankinmi biya kam dum do no manki sifati la ilaha illallah ne dufuna andi la ma'budun bihaqqi illallah la ilaha illallah nafi khaliq wallah raziq wallah malik wallah ne hebi sifat e sifat ittiba sunna e sifat salat e sifat dum do nane quran ton jidda mi famin ma tot nar sita rom mi wa yatta ki rom mi wa yitinde mo ron a fami de kon me de fami di nu feebi me de fami da won teddi nu feebi a fami quran sali fam do famin man ho mi yijabi ma me ginnane a fami joni ko mi famane jimmi ko famina kam a fami de a jara mo fenno mo jura assalamu alaikum wa rahmatullah ko kalta ko min famandu mane dar dalil murukim ginnane dalil laptudo e sita sifat mo kalta halum di dido muhammad daftar muhammad ilias wadinde o yelti dum ko kitabu sunna ko qala allah wa qala rasulih muhammad ilias wana chairman wana
wana wali wamen a fami hamidi dias kanko sosi kanko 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 wursini dawo dawo ila dawo mayinu sa sitori arandi dawo mayinu nder mondo fuf ko kambe wursini dawo yimbe de wonno ko yimbe arandi an de wonno ko yimbe joni ay gorre wa yimbe fonde war walla a cause dawo a fami ko jidda non famde ko mimi fam ruki fam jimi ko famna kam dum cerno njaafo dan fi afedna majuram yo jamal wonema so won ko kanmi go taw no metti mon wonna feewani wala non njaafo de kam jarlon kam musiddo mbida a halani kam sifaji jeegom di ganduda bado wa da'wa ina foti di siforade a e gonga halidi hadi timmi e kadi a wi ko Sheikh Muhammad Ilyas Sosidi joni ko dum men lambima dalilu majji honto Allah wi neddo bo eno wada da'wa eno foti siforade sifaji jeegom so wana dum wona da'i walla holto ne laado sallallahu alaihi wasallam wi da'i ma sifo sifaji jeegom ay sabu neddo arata tan hala tan yaha tawa hala ga ala hujja ala dalil e fof dalil ay joni musiddo a wi sifaji jeegom di ko Muhammad Ilyas woni ko yaltini di ay ten bi don kala mbo eno wada da'wa mbo eno wada khuruju ma sifo din sifaji jeegom ay joni bido lamdi ma hudu woni sunna ay madama da'o aronki yaltinde di e dalilu majji hudu woni sunna ay hudu woni sunna kadi ko hudu woni bid'a e cernajo e ndekede mi gaynani ojo mawo sakitte ojo mawo bid'a da'wa mayino dum don wana gonga dum wana gonga wiide daawa mayino go Muhammad Ilyas wurtini daawa ittaqillaha ya rajul hul Allah gila Muhammad Ilyas suwa jibinede yumma ko bamma ko suwa jibinede daawa eno wodi julbe eno godi julbe kala do ngoni daawa eno don Muhammad Ilyas ko honde wari adun eh wiide ko kanko wurtini daawa ko fenande wana go eh julbe gila e zamanu ne laado sallallahu alaihi wasallam ha addi hande daawa meeda wopede daawa meeda wopede so wiyam so on gari non on bi ko kanko wurtini daawa dum wana gonga ar enamne de namne mami de taw assalamu alaikum assalamu alaikum juram musibbu malika malika allah andakum joni ko kanda ko sita sifat bi mami Allah wi ko yi ndu won da duat nelaadu wi beldu qani do way Muhammad Ilyas kanum kree sit sifat kree mo yott wi ci dum ko kitabu sunna kitab mako no mooni wana pour yo wana ja yo fo yo won yo jogo dinu sit sifat dum wodani sa wala mbasa jogan sit sifat ci desanceli amon da yes a famide li sit sifat di ko pour yibbe mo nganda sit sifat di ko da'u tebli dum wadir dum mimbe andi so da'u teb gid a a z mi waaw halande dum fo telephone kono kam dum do ko Muhammad Ilyas wado dum ko Muhammad Ilyas kree dum do o ndew kree dum o gayno nawi uduma jour ma on in siècle duubi temtel kreya odo sit sifat uduma fuf andunobe den bari uduma cinninen bi hadar bonane o firti dum o wadi fuf o firti dum a fami gasi med andi dum don affaire fo ko non way wana wonde da'i wonde yaaji jogu sit sifat dum do da'u tebdi biya non udo da'u at nan do akew an ka da'i udo ma nan do ko du'at du'at nan do akew ngo wana kan ko dum do famide dum do wana sit sifat mi man kuni jeludu jogi men di nan don fi kitabu sunna mi tottimu kudi do ngandumi e jeludaji deftuma kon kee ko heddi ko fuk ko bangal yaade daawo pagande daawo tan a fami daawo ila Allah ko dum no ngandu men ko heddi ko non ko jidda halde to jidda yettunidi dum mi andaron assalamu alaykum juraami o jamal wonema bimi a jaram do fi wallahi mi istifadi mi hebi istifadi mi sunna ko ko nelaado wanno bid'a ko ko nelaado wadano kala ko nelaado wanno ko sunna kala ko nelaado wadani ko bid'a cangal mako kala ko wada beida e diino ko o man kaldo e diina mo ko haala mo ko wona hen wo waradun alayhi dum ko ne la do haldum
afam de bimami ko biruma non wonde Ahmed Idiass kanyum wurtino daw wonde daw mayino yani yimbe julbe ngorno mi fandani julbe ngorno kala ko gong e daw won worno ko daw ufino mo kono go hande de jeftir daw ne daw yaaji yimbe hewbe fami pami pami affaire daw ko yahra est ce fami de ko dum non daw joon yaare julbe temder Ahmed Idiass ko addi do sitivat afami ko kala ko no gong mi fandani parce que dino ko dina Allah afami dino nahne enen ken khair ummatun ukhrijat an-nas da wadatan halakar afami de asalimna majuram ko dum don e joni musiddo fadam walluma madama an aronki yawtude sifaji jeegom di Cheikh Mohamed Ilyas sosi o addi ko dum wiete bida dum ko bida mate kanko ne laado sallallahu alaihi wasallam o wadani da o wadi dawa kono ala hen hadith hay godo mbo eno wiya so neddo woni da'i ma o sifo dido sifaji jeegom di Cheikh Mohamed Ilyas wadi e di o yubbini ko dum woni bida o bida o no wadi ni ko non Cheikh Tidiane wadi Cheikh Tidiane sos lawol mum wadi hen sardiji ene foyden dakkori kongol bida no lawol Tidiane ya woniri bida non ko non jamaatu tabligi woniri bida parce que sosi lawol ko Cheikh Mohamed Ilyas o wadi hen sifaji jeegom di ganduda da'i eno sifora holto itti hol jamirdo mudum hein hol jamirdo mudum ko dum woni bida sanani bida ko sosde e diina hunde ko alaano hen dum wadi ne laado Allah sallallahu alaihi wasallam man ahdasa fi amrina hadha ma laysa min fa huwa rad ay kala puddudo e odo diina dido sifa jeegum hol puddudo di an hore ma qirrima ko Muhammad Ilyas fuddidi kala puddudo e odo hunde kala puddudo maana e odo diina hunde ko alaano hen ko ruttede e riwaya kala golludo gollal gal ganduda wana Allah yamiringal holto Allah wi yo neddo e yo da'i sifaji jeego o wi kala golludo gollal gal wana Allah gal Allah yamiringal wana gal nelaado Allah yamiri gal gollal ko duttete gal gal jabetake ko dido sifaji jeegom ko duttadi ko di bida wana di dina wana di islam woni dina ko ko Allah wi nelaado sallallahu alaihi wasallam joni an hore ma girrima woni sunna ko nelaado wadi o yamiri hen goddo woni bida ko ko nelaado Allah wadani joni mi lamdima mi lamdori ma Allah eski ana wayi gam addande hadisi goddo no nelaado sallallahu alaihi wasallam so juuli no ha o gasni goto e sahaba be ngimmodo sappewol wiya ko hombo watta khuruju fi sabilillah walla so o wajino ma sahaba be ha o gayni goto hen immo wiya ko hombo yaltata fi sabilillah so tawi na laado wadi dum walla Abu Bakr walla Umar walla Usman walla Ali kala na gam hen so tawi na laado wadi dum kala nde yimbe juuli gayni o waajo o wiya hombo yaltata fi sabilillah walla Abu Bakr walla Umar hol e mabbe baddo dum ay wa alaikum assalam wa rahmatullah ay musiddo kalan mamitan neddo wata funtu hore mudum madama ana girrima wonde Muhammad Ilyas ko kanko sosi dido sifaji jeegom no sosi di sifaji jeegom di ni ko non o sosi di lawongol ko non o sosi di jama'atu tabligh gandulu dum anda dum bo anda dum no foti dum andude dum ko dum bida o sosi lawongol lawol jama'atu tabligh ko bida sifaji jeegom di o wadi di ko di bida ko sardi e lawongol dum ko bida daga gine neddo rewrata Allah bida eno harmi an hore ma agirri ma abi dawa Muhammad Ilyas ko fuddi ko dubi temedere ko don gandirton den wiide mako kanko woni ko hessindini mana dawa walla dawa ko ko majjuno dum wana gonga dar gila zamanu ne laado sallallahu alaihi wasallam addande dubi ujunare e dubi temedde nay fawdi dawa meeda majjude dawa meeda nyifde waqtuji non ena lo'a e nokkuji won dulaji ena lo'a kono dawa majj tanka julube eno ngondi eno ngoni ebe jula e jamaaji ebe jangi ebe janga alqur'ana ebe jangina dawa qur'ani neddo jodaade no jangina qur'an parce que hande sa jodi ma jangini neddo qur'an o fami qur'an o fami diina on no foti o fewnata guluji no foti o fewnata guluji no foti o andinta hein sabu gando ko lampu ko ler
ko dum biye don dawa hay goto yeddano jamaatu tabliin be ngoni ko e bida be ngoni ko e bida sabuno be badirta dawa ni wana non nelaado sallallahu alaihi wasallam wadiranno wala assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ustaz kabir on chalmina mo njurama nyagana mo allah subhanahu wa ta'ala mashallah do kay problem do hebi ma pasko heewi no heewi no he ahadu sunna wal jamaa kala nobe do e galdo meden den tam no be gaddana dalilaji to defse jamaatul tabligh to ko bida e shirku be batta no be gaddana dalilaji to defse mabbe to warno haletan e kunule he wona dalil ala to defse mabbe to ko bida e shirku be batta non non joni hande dalil habima to defse jawa to defse jamaatul taqlih to kollirode ko bida e shirku woni golle ma ko dum don woni e tariika mabbe ga ko bida e shirku on famide lawol mabbe gol fedde mabbe ne ko bida e shirku jamaatul taqlih famide e profi di men gaddim do mais de plus kadi no bida ni men bayda do de clerci e de plus kadi men nanta kadi france be hay men gaddino do video an arab famide on don kadi buro do wadde clerci an arab bon hala don fi de do defsere e de ganduda ko tabligh tabligh nisba nisab de ganduda ko den jamaatul tabligh pour holorde hende do mabbe defsere wonde ko ledo mabbe defsere go wi etende hende don wadi mabbe defsere wi rende tariikh massa jufta famide donc dallaji di piw di gara hen donc hende do mabbe defsere premier parce que ko dedo defsere bi be nangiri defse mabbe de comme no ahlu sunna wal jamaa nangiri bukhari e muslim famide ko non be nangiri dedo defse mabbe dit donc hende do mabbe defsere non wi etende tabligh nisabi nen don ala chapitre 105 on pas mais adine dokati chapitre 5 verset chapitre 5 à la page 113 chapitre 5 à la page 113 on pas mais ben kala don histoire on pas mais le wi no wodi commerçant de goddo go maynodo la wodi commerçant de goddo go maynodo bo yogi bibbe dido famide on commerce maynodo mon jogi bibbe dido mon jogi nonon jawudi famide e sukundu muhammad sallallahu alaihi wasallam famide on commerçant awon nonon to man ko mo may ko e skadejo o dum woni barnido o wi ko kanko ronata e do ko romako o wi ko kanko ronata famide woni non o wi ko kanko ronata won non wona kanko ronata afami me o wi ko kanko ronata kanko non on duman o jettoy sukundu kanko o jettoy sukundu muhammad sallallahu alaihi wasallam ko to mako jettno jawdindi wa alaikum assalam ko to mako jettoy jawdindi on pamide dum ben kala no ndedel jessere mi addi do kadi paso on pamide ko to mako jettoy jawdindi ha wonon yahoy ha kanko kadejo kanko barnido o cukalengel ndembo may ara ha joni bo may ndemo mayey ko makko jogino sukundu muhammad sallallahu alaihi wasallam makko sukundu mo jettno ndemo mayey ko on to man waliyo mawdo he waliyabe mabbe mabbe jamaatul taqlif famide waliyo mawdo mabbe hoyidi wi nelaado medel muhammad sallallahu alaihi wasallam wi dum no be ja to gaburu o jogino sukundu o no be ja to gaburu on ton afami kala jogido chadele kala jogido haaju kala palaado haaji mudum humto no yaato gaburu on ton toro ton kala ko fala haaji mudum o humtoro famide haaji mudum o humtoro famide bo yombayi mbo hoydi on waliyaajo wi hoydi ko muhammadu sallallahu alaihi wasallam wi dum non do baddum applique do baddum pratique do baddum hen do mabbe defsere kadi famide din hen do mabbe defsere famide wala dum don kadi o da kadi no halanto video to anara famide on don chef a wonon on duma woni on don gaburbe baddum appliquer woni on don gaburbe yahat be juro yombo be troton bozinji mabbe di be nyaago tun kala kebdo chadene yahata on don gabur se badi kadi tourji mabbe di ha pari ko tombe chakitorta o kala be nyaago ton haaji mudumo on don debbe chaako on famide on jiadum don doko premier famide o do ko koydo revelation arde koydo doko premier hende do defsere premier mabbe de wiirende tabligh nisab on pamide donc garen kadi deuxième top defsere de nden don kadi won ala page
133 à la passe 233 de garen hinden on kala defsere fi worna ojo ojut donc hinden do mabbe defsere kadi dimmere wiyerende Tariq Macha jufta à la passe 232 passe o anda ko 232 on famide ton kadi den don kadi waliyaajo mabbe mawdo namunano waliyaajo mabbe mawdo namunano on famide on don mabbe waliyaajo ko mo wiere ko Cheikh Hadj Ibn Abdallah Muhajir Makki ko non mo wite on famide mi addi do kadi passe on famide ko non mo wite on don nawunano on ko waliyaajo mawdo ko bo nawunano ko jo non fami o fo huuli be gari be daari mo bo yibe yo wara kule boy be wara kule wali umayar ko men giwa do ran men jaha men deplaso e nokku go kono wona men mayobe mbam donc mi iwannin do mi yaha mi deplaso do gaburdo kala no mi humtiranno haajuji mondi taymi no wuri ni ka o adna kono mi humtirta haajuji mondi do gaburu am do taymi no way mi no don wuri kono mi humtirta haajuji mondi do gaburu am do donc kala haaju mo soxol don no garanno on no gardanno on lamdo ron kam tammi no wurni yaaro non kala to gaburto kala haaju mo soxol don lamdo don kam ton to gaburto mi hontuna on haaju bi haaju modon mi hontuna on haaju modon am famide bo wi be non da septi do on tan be belti be goni en joie be belti am famide on tan non ko mo mayi ko kadi gaburto mo ciuroy do on don gabur kadi ko juurode jama'atul taqliq do be toroyro bozenji mabbe di haajuji mabbe di kala ko e pala famide kala ko be pala donc dum do ko golle jama'atu tabliq joni non onon ahlus enen ahlus sunna wal jama'a ko wondo darena hoko qur'ana e sunna nyaawi hedum ahlus sunna wal jama'a ko wondo ko serbe ahlus sunna wal jama'a ko wondo ko dare hoko qur'ana wa sunna nyaawi hedum do ha Allah ndira ma dum do sabbi Allah subhanahu wa ta'ala beden dum fanyinande jama assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh way ko ha do wonno ko men jottinanta on wonande ko men pam heedi do bindi ko feñi heedi do bindi ko assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ahlus sunnah wal jamaah